Encore no danino ya ina wana tana akunde debwe jam galle modam neno ya neno akunde village wa famano Fama ni di village ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be ngacata nena mokoloto yay boy mokoloto fama jallo jeri fama e village wa Dede. Anda ko wir. Allah reyam. Kol ko Allah reyam la ilaha. Furunduni. Alhamdulillah. Koy. Nadu continue wirdu mum. Wirdu jari. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Encore no danino ya ina wana tana akunde debwe jam galle modam neno ya neno akunde village wa famano Fama ni di village wa ni di fama kono non ko woni sasa ko bodo be ngacata nena mokoloto yay boy mokoloto fama jallo jeri fama e village wa dewgal wana jawdi dewgal wana mbadi dewgal ko gilli Allah ina la do mum Jinna Saidi kamolomi gilli manja day holare gilli manja day fasnare kono fo kidelam gili goni pindi wonki gili goni lamba bernde kidam mi an o leli ardede ha joni arani awa noddudam anoddaramo ya cikula en garan law mais noddumo so mi roy yobdemo tacina luwa dum wala peut-être joni ara parce que 18h joni yona 18h joni yona noddum mi yobo non mbaɗen patiente joni ara mbaɗandi 18h30 joni ara bon en fait min ko keɗoɗa kam min dal ngoɗo wuro joni ɓe matti ñogdemi hami wattinande ɗum kalto jaaɗa mo mélodie binta haala men tan ɓe kaala yeah. Okay, so what? ɓe mbi ko sehil fama wonno o jaffima fama haalaji bone mayde on sait jamais mi anda dal Well, I don't care about that. Min wajaka dum. Ina hora mi. En tout cas, ko be kala ko tampi pour kambe. L'essentiel min ko an wari kam ñom. So be kali yo be kal. So be kali habi tampi mo be ndeju.
Yep. A famille. For sure. Je m'en fous moi. Min hajam yo bon hendu. Ko be jir fo be kal. Sehil fama. Fama ko de pourta be kalandu. Ko ban mi ko dum be kal. Exactly. Like I said, man, I don't care. Min ko an no. En tout cas dal, un jour mo be ngar. Kambe hala no bo jaffima fama o faare mo mélodie. Un jour ma ar kambe ngarata yam sax. Edede. Fahan ene wirde. Edede min de kalisam ko majirim. An kaldem. Ko an ko woni nan? Kalisam bim ko samrim. Kalis ma samri non ew. Ko min ko jida widio. Yi andam to min tane ma ngondo e galle hen. Allah ne seedi mi yiyan. Mi yanda fo kalis. Kada anu ga man danja kalis ni. Yima dañ ma kay wala min te ginno do e balde. Wala yejiti. Tinana teggiri do kalis ni sa do. Atinani. Ala fo ka wiyani mi do. Farmar hori irtam mi yani kalis ma min tane ma de ngondo e galle hen. Halan tan ko kura. Dede andi hal wani te ka punto kam. Holko puntar mam de bol puidi. Mi yani kalis ma mi yani. Min kam bayni kam ka pijo tan. Addu wa tay ko an jefti an min ko an gorko modo kelli faare ngarda waari mum bi'a dum ko pijo an min mede jordan ma pijo an. An min wo mon da kalis so min mi mo balde tari joni teme joni na wala le posam. Ara nam do gam kalis mi ma ala kalis. Wasara taw ko hoddi men be. Galle wona boy kodde den. Awa sa seydni nan do jinne nan do. Jinne? Jinne me adum wiide. Maran. Jinne? Ara anda jinne waya jinne jondi ngona responsable. Wadde ko an won jinno wadde. Farmar ko mi takkara an. Ko mi jom batta wiida sakka biya ko mi wujji kalis ma. Dede wor ko gantanda mum hakkille ma so jabi dum ni berne ma fota dum jabbe. Bonne ayda non a terni. Ko ha firti jida wiide ko mi wujji kalis on. Min tane ma de ngondo e galle he. Ay jiri jinneji di. An walla ma jinne wadde an won jinne o. Farmar rentomi. So neɗɗo foggi bey mum yo hanne wosod wona wiide mi anne gaɗa gaynako sa renta kim de ko lakara woni janjima walla ma heewi haalo kayso ko an tan ƴetti ɗum an mi takkara an kay farmar hoto wiyawomi ene wawi taw ko jinneji joni ko natti wonde responsable jinneji joni ala fof ɓuri wade wujjude holɗi jinneji surtout noon jinneji ko jeyade jalɗi juude jaaɓe ɗi madina jaajɓe ɓe ɗiɗon ala fof ko mbawɗa joƴƴin hunde ma ha tawata ɗon wadde koye mbadde jeeyaɗa nden mi mbeɗa jeeya majji an min ñen fof mbiɗa wujjina mbeɗa daƴƴe an walla ñen fof jinneji wujjina mbeɗa daƴƴe an ka gujjo malam ar jinne gujji kalis ma ko yetti Allah jinne koye mabɓe jeeyaɗa nden farmar ko mi takkara an wallam wallahi farmar anda an ko ɗo noon koyere ma ari yaade han takka joom galle mum guyka ko ɗo jasata noon ari an kane ɗo jasɗo min ga mbeɗen continue wirtam sa rentakimi noon so wonano hirsude koye sajjade joni ko course nangumi wallahi mi waɗata ɗo ko boni. Imagine toi sen mbaɗi mariage meɗen mbaɗen mariage men mawɗo nodden Oumar Mboyen a faami nodden artiste aji kewɗi mbaɗen mariage ha wela dal ganduɗa wuuro ngo fof ma cowɗum caggal mariage noon Allah waɗi ɗum comme ça jen Amérique naw ham toon ɗum ma ar mami nawe toon inchallah somi ari yaade enen jaadat sa inchallah comme ça sen jeeyi sa en mbaɗi ton couple meɗen arandi kamɓe koɓe guurat toon ko e ko guuraten ga ho ça fait 2 wondi ko jiida sa sen jeeyi comme ça sen batti nandude paɗe merci en nandi paɗe en nandi comci en batti wadde kabuji meɗen comme ça en gari ga en mbaɗi jaguir meɗen en gaddi oto meɗen ha e nder galle kamɓe foof ngar heew kamɓe nunu jamɓe wiyanoɓe yo jaffima fama yi ɓe jijjita ɗum e paare meɗen like I said min ɗum kam min fama accanam haala fama min mi yiɗa sah nande haala makko min e hooram comme no mbimami ni rek noddanam waajo yimin jah o moni saho ari grand Ah bien.
kon alay sago gorko mo dawani hirdani kay ma ƴettu ko jeeya fama renomi farmata renomi farmata sa rentaki de an a ɓurat buuba hewde ɓoggi noon Allah ne seedi ko min takkata guyka an a hersani a hulani hersani ala mo takkata guyko sona ko joom galle ma an ani somi yaltani galle o jogonmi ko wardema ɗo mi daña gacce neɗɗo jasɗo somi yaltani o galle ni mi dañata ɗo gacce an mi warata ɗo cu neɗɗo wiyeɗo mi wari taw koko mayno gacce juurɗe ɓuuri gacce daɓɓe ɓuuri gacce juurɗe farmata rentomi sani neɗɗo yaha ko neɗɗo jasɗo neɗɗo iblis neɗɗo aɗa wiya noon gorko ma wujji kalis ko mi wujjat ma kalisa mi soma kanim kalis mbiɗa wujjat ma kalisa ayi ɗon eyi makko bara mi ana ɓuura woni oppu yaade oppu hewde yaade oppu janul ma ɗi neɗɗo jordode galle ceerno ɓayam laakari yasa hanno Mokoloto, yay boy, mokoloto. Fama jallo jeri, fama e villageois. DEWGAL wana jawdi.